ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to dondu e nder galle Baba Sildu Mbodja Ali Wuri e nder galle Abou Wadda kame Ifra Karfaso ko on waktu yoni hay nder galle Ceerno Cheikh Silla to somana e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabaruji men to leydi Sénégal chroniqueur mo TFM woni Badara Gadiaga tawetenoɗo e juuɗe dadiɓe hande o darima e yeeso juge toon to tribunal mo Dakar ɓenninama toon to kaso to leydi Mauritanie jillu hoorejo jaagodo leydi Espagne ne tijja ɗum ko ñalawma janggo kanko e yogay gouvernement makko ngam ɓeydude faggudu hakkude leydi Mauritanie kame leydi Espagne to leydi Mali armele ndi holliti jaggi carburant kewɗo kame wonande d'accorde koninkoɓe joguitiɓe armé e nder localité ji ɗiɗi ko wayno région de Tombouctou kame gawo kala to leydi Guinée Conakry kala ñalawma garɗo armé leydi ndi dadiɓe ne ɓeydo teɓade ɓen waɗaɓe trafic ko fate drogue ha tenti e nder Conakry mango to Nigéria ne jogui sunare mawde no fewi ɗum ko hanki o jaltugol aduna gonnoɗo hoorejo leydi mabɓe Mouhamed Buhari yalti aduna ko toon to Londres kabaruji men jolam jaberi musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuɗo jinneji wi ko fittata aadi mo adodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jadinde ɓalawale danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sidde rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dattoraɓe sattaraɓe dewle kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitede koye men ustara jippiɓe leecce kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani on golduɗe prostate hay sino prostate ma ko ɓurno ala ko heddi so wonano opéré jokkodiri joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maltana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkude nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko kaajoɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji yawre ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tidiane Diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawe ɗon mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni ko newiɗo sanne mbadden dando faade makko an neɗɗo jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru neɗɗo toƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu muma joguiɗo AVC jogui cardiaque jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jema ɓandu musoru koyɗi musoje keceji musoje joguiɗo AVC jogui cardiaque yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te joni jiitoɗa hen hoore maɗa gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa
sa yiɗi jokkodirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala. so tawi ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badara Bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonɗa koto ñorodi Sahela jokkodirta koye Daouda Sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonɗa koto Zambi jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan woni muɗuma kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe amde sappo e naya morse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyya yonti kumpital men ɗem ngala pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Seydou Abouba kabaruji men ɗem ngala pular jayde mon jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fuu ɓen habra moɗon wonande fedde yiɗɓe Sar Abdoullahi Sarr kame ceerno Haali Abdoullahi Sy toon to wendu Bosoyaɓe e gardugol sohna Aminata Guisse fedde nde noon ne jogori yuɓɓinde conférence mawɗo no feewi aɓe bismi hen noon dendagal bandiraɓe Sénégal naɓe kala Mauritanie Mali Gambie e Guinée ha e diaspora o kala ɓoyata noon maɓe garte moɗon taw koye mbadi sifa logguiɗinade ɗum waɗata koye lewru septembre caggal mawlude o so tawi jomiraɗo haaji taw kadi yuɓɓinta ndeɗon yewtere ko musidɗo moɗon a Sar Abdoullahi Sarr kame yadiɓe mum kala gartatena koye kumpittal men ɗem ngala pular hooreji leydi Sénégal gila arti toon to dowlaji dentuɗi Amérique guel nden noon dille mum nanaka ɗum ko caggal kay wonande hoore jagode leydi makko nde yaltinno haalande nde ganduɗa hande hewde layde e nder leydi ndi Sénégal ko fate pelɓodiral luural wasde famodirde ene tawe hakkude hooreji leydi kame hoore jagoɗo haɗani noon kama kanko hoorejo leydi ndi Sénégal hono Bassirou Diomaye Faye hanki o windi e nder hello makko Facebook ngam duwanade dendagal ɓesguji Nigéria naɓe gala e duwanade Bola Tinubu Ahmed hooreji leydi Nigéria ɗum ko jaltugol aduna gonnoɗo hooreji leydi Nigéria woni Mohamed Buhari jaltuɗo hanki o toon to Londres kankon hoorejo leydi ndi Sénégal keddotoɗen noon koye oɗon fannu hewɓe kay e dawriyankoɓe ha e haaliyankoɓe gendidi kala garti e hakkude mabɓe no feewi noon ha tente Aliou Tine mo ganduɗa kam ardi Africa Joma o holliti oɗo sakay ko koyɗe jaam tan foti doguede hakkude ɓeɗo hen lamɓe ɗiɗo hooreji leydi kame hoore jagade leydi ndi beele kadi nandiral ne wawa arde hakkude mabɓe wonande kay ɓe kuccana golle ɓeɗo hen mo mbiyata El Malick Ndiaye kam woni gardiɗo sursarɗiyeji do leydi Sénégal gonnoɗe jillu mum toon to Paris laamugo leydi France ngam tawtorede manditare jeytare leydi France ɗum ko ñalawma hande o dartini jillu muɗum arti tijjede kay hakkude asiɗo e ariɗo kala ne tawe hakkude ɓeɗo hen ɗiɗo kala woni Bassirou Diomaye Faye kame Ousmane Sonko beele kadi kaldigal ene wawa wonde hakkude mabɓe jagorɗo leydi Sénégal woni Olivier Boucal kañumne hanke RTS yeddi hamim leydi wiyede luural ene tawe hakkude Bassirou Diomaye Faye kame Ousmane Sonko
ko haalande tan rewi ɗon kono elle ma wi ko hande ni hakkude mabɓe ɓuuri wonde jumri e sukara noɓe kewno wiide kala saha Bassirou Diomaye moye Sonko moye Diomaye kono hewɓe kam gonɗinani oɗon sifa hay seeɗa ko wona ɗum ko noon wiidemo kanko Ousmane Sonko so tawi wonande kay Bassirou Diomaye Diakhar Faye andi o wawata moƴƴinde ngal gollal ngal o totta ngala yo on accinmo o fata toon to sursarɗiji ndu leydi Sénégal humpitiɓe on fannu noon ha tente Barthélémy Dias holliti toon to sursarɗiji leydi Sénégal kala nde wurtiti toon kañum kam natti wonde ni ɓi bamum ala ko haali ko heddi kañum e diɗɗal mum kala ma yaaha yaltinamo toon walla kañum ne jooɗoyo toon saabi ɗum noon ko ñawore nde o ñaawa toon to Cour suprême taw kadi koye ñawore hakkude makko e Mame Mbaye Niang nde ñawore samminimo wasde wonde sarɗiyanke honono on Barthélémy Dias samminira natti wonde ni wonande maire wuuro Dakar ni wonande sarɗiyanke toon to sursarɗiji ndu leydi ndi Sénégal keddana joni koye leydi Sénégal gartaten koko fate banggue hofgo juuɗe wonande pelle syndicat ji ɗi ganduɗa ɗi dumunaji kala goni koye hofgo juuɗe men ɓe tambiɓe ñawoji leydi ko wayno greffier en ɓe kollite hanki o e nder windande mabɓe ñalawma hande 14 15 16 kala ɓe gollata o sano ɓe erima laamu ngu kaldigal wonande gueɗe ɗe ɓe gulliti e kala beele wawa rewnede beele wawa rewnede lawola tribunal de Dakar subaka hande o jaɓɓima wonande Aliou Badara Gadiaga o Badara Gadiaga mo ganduɗa ñande 5 walla mbiya ñande 6 duɗe hen lewru e nder yewtere nde ɓe mbiyata Jakarlo toon to TFM ko nden tigui hakkude makko e Amadou Ba sarɗiyanke mo Pastef wulino jaw no fewi nden haala noon jeeyi sababu kay ha o nodda toon to cyber sécurité gam hettede ko fate haalande o haalno e Ousmane Sonko e sifa haalande wonande Amadou Ba jeeyi sababu noon kanko hedde juuɗe police guilne no waɗano ko garde à vue ko hande o tigui o dari e yeeso procureur ƴetti visa makko fade toon to kaso oɗo saa noon wonande avocat makko Oumar Youm holliti leydi ndi de natti wonde leydi potal kame nunɗal kala nde tawno o haɗama ndimago makko tene kadi ala kala ko wi haydara o wiyani gueɗe ɗe ene nanggamo hay seeɗa wonande konguɗi Ousmane Sonko wiide ene jogui miijo kay dartinde wonande balle guiwoje caggal leydi ne paye pelle société civile taweteɗe leydi ndi kala ko wayno Aliou Tine noone kadi pelle goɗɗe kala jonnani nde ɗo haalande hay seeɗa ɓe kolliti ɗum ɗo hen wona hunde fonde ni miijede saka haale ha saka ene wawa saktede e dow oɗon sifa kala jeheten ko ton to Diourbel état du Sénégal ne jogui miijo kay haɓade kala ko fate banggue inondation woni yo layru gam yaltindeɓe ken tono e 600 millions taw ko koppareje franc CFA toon to Diourbel taw koye jillu jagoɗo on fannu woni Moussa Bala Fofana o holliti nokkuji balduɗi diƴƴe ha sakane yoola wuuro ngo kala o saa ko ɗum woni koɓe gummani beele kadi wawde addude laaɓala e sojjo e nder wuuro ngo ɗo wona e nder ndungu tekkungu no feewi keddotoɗen koye leydi Sénégal gartaten koye cuuɗi safara ɗi leydi Sénégal yo kay jayndel noon garti e yanñade oɗon sifa hayso tawi woni kam debbo jiɗɗo jibinde so yeehi reedu mum sekete ɓiɗɗo e yaltine so woni kay laamu ngu holliti ɗum hay mbuɗo jewmum yoɓata kamɓe safrotoɓe waɗoɓe opéraji ɗiɗon fannuji kala waɗoɓe opération césarienne ɗiɗon fannuji kala ɓe kolliti ko caɗele mawɗe kay ɓe guure ɗi hôpitaux ji dispensaire so tawi ɓe gaari hen ko famɗi ko kala 17 ha 19 ujunere kala a festoto joƴƴina e tabal beele jibina guila e leɗɗe ha e goɗɗum kala tene wiyeno ko gratuit hay mbuɗo yoɓetake beele ko laamu leydi Sénégal woni mo yoɓata oɗon fannu walla ko ɓen yoɓeteɓe goni ɓe dewnata e laaɓala ha saka ɓiɓɓe leydi ndi kala ene tampana feewi ko fate jibinirgol wonande on kay mo reedu mum jogori sekede ɓiɗɗo yaltine wontan koma yaltina haalisaji kewɗi no feewi ndeni koko winda ene masa hay mbuɗo jomum fotani yobde ndi jobdi noon hewɓe namde holto ndi yalti e nder hôpitaux ji walla koye l'état walla holko ɗum yahata e oɗon sifa gonaɗo o kala keddotoɗen koye fannu trafic de drogue wiyama teeb goto to Yeumbeul on noon ko sanga 16 hanki wo jagga ko koɗo noon wona e leydi o jeeya o jaggira ko 174 taw kadi ganduɗa ko drogue mo hinde Crous caggal kay tawa kene suuɗa e nder suudu makko oɗon sa omo wiya teeb e oɗon sifa to Ziguinchor
duuɓi jeeɗiɗi ala ko gasi caggal cum marché tillen mo Ziguinchor yeyoɓe toon wasɓe ken tolno e temedde jeegom kantin hanki o moɓodiri ngam hollide mette mabɓe ha joni de o marché tillen mo ganduɗa gonnoɗo e mahede ala ko gasi haydara wonno ko ñande 1 lewru août 2018 ha ɗo no gonɗen ala ko gasi tene ɓe kolliti hen mette mabɓe mawɗe no feewi to Saint-Louis yiita toon wonande kay ko boutique mo cosmétique goto jeeyowo battuɗo hoore mum no comme sifa pharmacie ni ne yeeye kala liɗɗe guilay siro en koye Moussa nden leɗɗe jeeyeteɗe hôpitaux ji ha e ordonnance uji kala ene yeeye dow suuɗayru taw kadi ala hen kala ko rewi lawol ko ɓuuri ene noon ko médicament ji contrefaçon kono kadi ene tawi hen médicament mo ɓuuri wawde yeyde ko wiyete siro Bobara Ba taw koko mawninta dote e ɗiɗon fannuji kala o noon jeeyowo wiyama teeɓa tawa toon ndeke ko dépôt mawɗo o waɗi toon jeeheten ko ha toon to Thiaroye ko sukaɓe worɓe jeegomo nanga toon ɗum ko caggal nde ɓe jani e sehili ƴamaɗo mabɓe woni sehil mabɓe gorko ƴamaɗo muɗum debbo ɓe jani muɗum ɗum ko caggal nde ɓe kemno vidéo muɗum to won vidéo ko vidéo intime muɗum ɓe mbaɗi ɗum santage yidde wondude e suka debbo ngam kamɓe kala wadde hen gooɓe jiiɗe no fewi suka debbo noon wattidi kay ko noddude autorité ji woni police kamɓe ɓen mbawama junggo aɓe tawe e juuɗe toon to Thiaroye aɓe paadi kay ɓe nu toon to kaso ko hono ɗum waɗi ha toon to diwan Dunga Wuro Alpha ko sukaɓe nayo sagataɓe nayo jani suka debbo mo 14 taw kadi ganduɗa ko yidde wadde viol o noon acciran noon kamɓe kala ɓe mbiyama teeb o saha aɓe tawe e juuɗe ɓen dadiɓe taw koye dowa oɗon sifa kadi ko hunde teskade no fewi ɗiɗo sifaji kala keddoɗen koye on sifa wonande kay oɗo hen gorko ko buuse o yarata koye duuɓi 44 kanko noon woni inde makko PW Keita gila tan 2019 wonande jutten makko mo duuɓi 14 hande ne yaara duuɓi 20 e kala saha kay omo moyto o yaaha o waɗa hen ko weɗɗa o arta kadi o muɓɓa huno ko on tan ko gueɗe baɗe noon guila on to hulanno hanatti hulde hankkadi ni ko sakkiti noon on noon kanko on buuse o yano koye huɓere wotere o noddi on o yimami sodane téléphone iPhone naggam ar tawam toon hawren on haalni police kami hoddiɓe kala ɗum noon wonti ɗum ko kulel manngol no fewi caggal nde police noon nanguimo o yeddino kono message uji ɗi o haalanno e oɗon suka debbo jutten makko kala ɗin message uji noon suka debbo walli ha police wawi heɗade en gueɗe kewɗe ɗo on haalanno wonde a bonni kam omo wiya on sa haalimami rewne ɗum gueɗe parɗi fannuji kala on saha noon o qirli ko waɗi ko o holliti ko seyɗade tan taguimo wadde ngal gueɗal kanko oɗo hen jaraw duuɓi 54 joguiɗo sukaɓe jeegomo jogui rewɓe tato kañum waɗi ɗum faade e jutten mum guila tan ene yaara e duuɓi 14 ha dañi duuɓi 20 woni 2019 ha yettanima o saaha gonaɗo e kala saaha omo ƴeewa membade e dow oɗon sifa hakkunde leydi Sénégal kame leydi Mauritanie wona nder oso Sénégal kame oso Mauritanie ken tugganma duuɓi 15 dartinanoma yogay wellitare ya ngara taw ko camion ngaji ɓutti no fewi hakkunde leydi ndi Sénégal kame leydi Mauritanie ngam ɓeydude commercial kame wellidde hakkunde ɓesguji leyɗele ɗiɗi ɗe nden sifande laatima ñande aljuma nde hakkunde jagorɗe ya ngara mo leydi Sénégal kame leydi Mauritanie ɗon ɗo Rosso ɗo ɗum noon ko sifande wellite wonande kay to banggue wonande feeri mo Rosso ha faynma pomo Rosso kala ene udditi ko mbiyata corridor taw kadi ganduɗa ko ɗi auto ji ɓutti kala ma mbaw ya ngara taw ene newi taw kadi ene newnani ɓen yahoɓe ala kala fawre e saɗede fawetede e jomumen ha ɓuura kadi wawde moƴƴinde gollal ngal jogui ngal kala Mauritanie keddoɗen hoorejo leydi Mauritanie Mouhamed Ould Cheikh Al Ghazouani ɗum ko caggal nde wanno jillu muɗum toon to leydi Amérique wattidi ko toon to Malabo noon ene tawe nder Guinée équatoriale ngam tawtorede ko fati banggue coordination Union africaine taw koye fannu développement ɓamtare e oɗon sifa kala o ƴetti toon konngudi noon ko fati sifa ñiiɓal ko fati faggudu e jokkodiral taw kadi ene wona taw ko 50-50 dañami daña taw ne jokkodiri hen ene yaade on sifa hanki jamanu o jofti toon to lamorgo leydi makko Nouakchott kanko on hoorejo leydi Mauritanie Mouhamed Ould Cheikh
al Qazwani keddoɗen koye leydi Mauritanie hoorejo jagaɗo mo leydi Espagne woni Pedro Sanchez ma waɗ jillu muɗum e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ma arde noon yogay terɗe jagorɗe makko kanko noon ngol wattata lawol tataɓol jillu makko e nder leydi Mauritanie ngon jillu tijja ko ñande 16 duɗo hen lewru gonɗen woni ñalawma ɓaawo janggo gueɗe faggudu ɓeydaɗe nden kay kisala ngo maayo han ngo wonande ɓen ɗannotoɓe iwoɓe e nder Afrique ne jaɓana toon to Espagne météo mo leydi Mauritanie holliri alarba fay tugganma tan 14 ñalawma hande o faynma 16 ha nogas e tati ndu lewru kala mattuɓoli kewɗi noon jippo yoga e étage ten ma ha temedere millimétre aɓe jertino tan wande yimɓe yoga e sifa ten ma wadde keneli taw kadi ko keneli cattuɗe no fewi toon to barke yola ko wen peƴƴerde keneli taw no wondi kadi e toɓɓoli ko ɗum woni ko jippi toon jeeyi sababu noon e wuuro wiyetengo wuuro wiyetengo wuuro wiyetengo lankata wuuro wiyetengo linkata gon noon wuuro wiyetengo linkaɗa ganduɗa neɗɗo goto so goto wasi toon fittanu muɗum cukalel gotel kene tolno temedere capanɗe jeetato e joyo famille dañi hen kay jayede catal guura faggudu wawi nelde toon balle mawɗe no fewi guila e tantaji ha e leece e guura e gueɗe parɗe ɗiɗon fannuji kala jagorɗo cellal ɓallimo leydi Mauritanie ummini campagne haɓade ko fati ɓowɗi nde tawno ɓowɗi kañum addata pawle gam teskede paludisme o saaha ene ɓeydi ƴellitade e nder leydi ndi ujunnaje taw ko fabion ngaji ɓe mbiya arkillaji ɓe mbiya moustiquaire giwɗo toon to leydi Chine taw ko ballodiral hakkude leydi Chine kame leydi Mauritanie gam wallide ɓesguji leydi ndi ha mbawa walde fabion ngaji gam teskede wonande oɗo saaha wonande ene heewi no fewi ɓowɗi kala mo rentay ko paali jogori wontande ɗum serta e pawle ha tente rewɓe sokiɓe kame e wonde e sukaɓe kala police nationale gendi leydi ndi ɓe kolliti ɓe nangui 64 neɗɗo waɗoɓe trafic ko fate alcool konjam walla mbiyen sangara e ɗiɗon fannuji kala toon to lebgal tafrah zeyna kamɓene ɓe nanga koye galle goto aɓe jeeya butelaji kewɗi kay gasɗi mbawi tawe toon oɗo saaha ɓe tawe e juuɗe ɓen dadiɓe gendi gendini leydi Mauritanie garten koko fati banggue dialogue national mo yiiɗi umminde ɗum laamu ngu hande luural ne tawe e nder landaji lundo hande wonen kolliti taw tottake so wona taw woni toɓɓe ɓuuri labde ko wayno Biram Da kono ɗum kono hanki yogay terɗe landaji lundo mbawi kay joɗade gam yiwtide hen beele kamɓe kala ɓe jogo konngol e yiyande faade kuccam jonde kaldigal koɓe dokkono ngal kaldigal kala e oɗon sifa gasani taw maɓe jokku jisodirde e ƴewodirde taw koye ɗin fannuji haɓe ɓuura hen addude ko laaɓi haɓe ɓuura hen addude ko laaɓi taw koye dowa oɗon sifa ɗum uddi kumpital men ɗemgal pular e nder gendi leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali armée leydi Mali holliti fawi juuɗe mum e carburant kewɗo no fewi kono ɗum ko kadi e dakorde ɓen joguitiɓe armée ji taw koye région de Tombouctou hakkude me Gao ɗon toon ɓe jiiɗi ɗum wi état major général armée leydi ndi to Ménéka Sogo e nder diwan Gossi ɓe mbawi kay derguide toon oto taw kadi gandani julluno carburant kewɗo fano koye ɓen joguitiɓe armée ji taw koye nder leydi ndi e nder fiyande ɓe mbaɗi hen nokku noon kene forwonde 42 kilométre hakkude muɗum e beera goɗɗo nokku goɗɗo noon koye diwan Gossi ɓe mbaɗi nde ɗon fiyande Africa intelligent ɓe kolli walla mbiyen ni Africa Corps ɓe kolliri armée leydi Mali oɗo saaha ne joofa peɗeli no fewi ɗin peɗeli noon woni kay wiyede ɓe joɓorima doole gam yoɓade pittali keri ñande 12 nduɗo hen lewru e nder diwan Tombouctou e diwan Gossi to kamne wondi kadi e nokkuji goɗɗi taw koye nder leydi ndi e diwan Ansogo e hoore mum taw kadi ko ɗen pelle kolliti ɗum wonande ken tolno yimɓe tato ha nayo walla ni ha joyo walla hen ha 10 ni mbasi hen pittali mumen taw kadi ko association kal akala taw kadi ko CDDPA ɓen kolliti oɗon sifa ɓe mbawi yoɓade fittande gorko nayejo kamne wondi kadi en wondi kadi e on agent goto liggotoɗo ko fate banggue santé cello ɓalli taw koye nder diwala mo Gossi ɓe mbaɗi ɗeɗon gueɗe caggal ñawore fawre Sissoko walla mbiyen Fili Boire Sissoko o debbo mo ganduɗa wona karɗo cellal gonnoɗo jagoɗo financé laamu Ibrahima Boubacara Keita yontere yewtude ñawore makko noon ko fati kay mbuñari
ɗon cetal ngal wo tambino coɗgol avion mo présidentiel kam équipement militaire ha taƴana duuɓi sappo e kaso yogay jayndeli e avocat mo garti ene gasa noon ɓayde wona kadɗo cellal aɓe ɗaɓɓira kay wonande grâce présidentiel ɗum ko caggal kay nde waɗi duuɓi 4 e kaso ɗum ko caggal nde ñawre makko yani ɗin duuɓi 4 ɗi wonno kontat firti ko duuɓi 6 o foti heddorade e nder kaso paɗen koto Guinée Conakry kala ñalawma garɗo police ene ɓeyda darde muɗum gam haɓade kala ko fate drog ɗum ko caggal teskede drog ene heewi nder Guinée taw ko iwrata koto leydi hoddidi mabɓe gotiri ɗum jeeyi sabano ɓe gummanima nde fiyande hanki o tan to Gapsia ken tolno e 1 ne hena rewɓe ko wona ɗum ko noon nogas e jeetato woni nanggaɓe toon to Matam ne tawi nder Conakry kame mattoto e dumbere kakala o saa noon hewɓe kay tettama men ko fate oɗon fannu kono ɓuuri hewde ko diloren waɗoɓe fannu trafic taw koye dow oɗon fannu toon to Guinée keddana joni si fande général Mamadi Doumbouya gam feccude yogay jagorɗe hewɓe dawriyankoɓe jiiri ɗum ko politique gam heedandemo beele kadi ɓeydade hejje wonde sumgoji payaɗe ɗi ɗum ko sifande o siifi guila ñande aljuma serdude ko wayno jagorɗo jeunesse kame sport hankkadi jagorgal en kala wonata ko banggue mum jagorɗo jeunesse ko banggue jagorɗo coftal ɓalli ko banggue to banggue jagorɗo ko fati banggue hydraulique to banggue ndiyam kame hydrocarburant kala sertat jagorɗo carburant kame ndiyam kala ɗum sertaɗa jagorɗo culture kamine wonde artisanal ɗumne kadi sertaɗa woni jagorɗo pinal kame ñeñal ɗum sertat no fewi jagorɗo ndema kame gaynaka ɗum sertat ndema o ko banggue wonata gaynaka kala ko ndema wonata jagorɗo commerce kame industriel jagorɗo jeygu kame gueɗe bahleteɗe pewne kala mum serlita laaɓa heɓen kollini ko yidde yaccinde gouvernement makko beele kadi wawde tigui faggade to banggue politique ha heññi hen woɗɓe no fewi to Burkina Faso koyene tolno 250 imam kame wajideɓe kala moɓodiri gam haɓade ɗi laylayti rendo ɗi ganduɗa hande o ene addi caɗele mawɗe no fewi nder leydi ndi guila e jennoje ha ƴattoje leñamago hakkude julɓe ɓe gona julɓe ɗin fannuji kala ɓe kolliti ɗum ɗo henna ene wawi doyde fitinaji wasa nawrude leydi ndi leydi Burkina Faso yeeso to Nigéria wasi gonnoɗo hoorejo leydi muɗum woni Mohamed Buhari o wasi fittanmo ko noon ko toon to Angleterre ɗum ko ñalawma hanki o général mo ganduɗa o général bannoɗo coup d'état hitande 1993 nden jooɗi ha hitande 1995 ko caggal noon tottiri laamu ngu civil en o wanno coup d'état ko Sékou Sagari mo ganduɗa tumanoɗo ko fate borjingol jawdi genni ndi ko kanko faabi leydi Nigéria o addi ɗuma e démocratie wo laami tan ko duuɓi ɗiɗi wo tottiriɓe laamu ngu caggal muɗum noon nde yagata heɓe ala traita kanko o général Mohamed Buhari gorko mo duuɓi 82 ko ɗon yaltiri aduna laamtuji leydi ndi taw koye kartal sumgoji hitande 2015 woni 2015 ha fanma 2023 taw koye mandaji ɗiɗi tan manda kala mo duuɓi 5 ko nden tigui jofni mandaji mum ɗiɗi Bola Tinubu Ahmed ƴamti e dow landa mabɓe on woni hooreji le ndi oɗo saaha gonaɗo kanko général mo ganduɗa ko général Mohamed Buhari yurmede Allah e makko ganduɗa ko neɗɗo keptinanoɗo e nder leydi Nigéria ko taari Nigéria kala kono kadi ko joom politique kono kadi comme Boko Haram tampini no fewi to Nigéria keddoɗen ken tolno 54 goni ñawaɓe hakkude duuɓi 10 kaso ɓe noon ko waɗanoɓe finance uji kalisaji faade groupe Boko Haram taw kadi ko nanggaɓe ɗen nangle kala woni ñawaɓe yeeso tribunal ji ɗi leydi Nigéria to leydi Niger ko toɓoli kewɗi ngari toon to Agadez wona kuɓeje ni caleji ni otoji ni motoji ko heewi yeehi yaadi e ndiyam 68 millimétre woni ko jippi toon ha ganduɗa kay o saaha wona gawri wona maaro wona guura yimɓe ɗiɗi noon mba sen pittali mumen to leydi Cameroun sumgoji tijjaɗi 12 lewru octobre 2025 ndeɗa hen hitande wonande président Paul Biya holliti hanki o ko candidat o gorkajo mo duuɓi 92 holliti ko candidat ten somo yaha ko ɓuuri hewde ma o ɗowe ko wana ɗum ko noon laamim leydi ken tolno e duuɓi 40 pawɗi o saaha kay fandiri ko ƴamtude dawal jeetoɓala e gardidi laamu
leydi ndi to leydi Gabon sumgoji législatif kame local ko nogasi jeeɗiɗi lewru septembre wi noon jaagoɗo gueɗe nder leydi kame jaccirgol laamu subaka hande o ɗum noon walande kay listuji ɗi kala joƴƴinta dépôt ji men ko sappo e ɗiɗi lewru août so tawi noon ko campagne o fuɗɗoro ko sappo e jeeɗiɗi septembre ha nogas jeegom lewru septembre nogas jeeɗiɗi ɓe jaaha gam ɗin sumgoji e nder leydi ndi Gabon duttoɗen ko ha toon to leydi Côte d'Ivoire wonande goto e terɗe suudu sarɗiyeji ndu leydi Mali wona mbiyeteɗo Mamadou Hawa Gassama mo ganduɗa nanggaɗo toon guila ɗiɗi e ndu lewru to bawal aldiwoje ngal Houphouët Boigny ɗum ko caggal kay nde wonno e leydi maggo omo yaltina konngudi Gulli Diaw faade Alassane Dramane Ouattara ɗum jeeyi jagguedemo kono haɗo ɗo gonɗen andaka holnde o jogori ñawede o windi ɓataki noon faade Alassane Dramane Ouattara ngam ñagade yafuya e dow oɗon sifa ñalawma heccanke o hewɓe yaddiɓe landa Laurent Gbagbo woni PPCIA ɓe kolliti oɗo saaha ɓe cuuɓi ko Laurent Gbagbo nde wonata candidat mabɓe tene on jeyaka e listi wonande sumgoji leydi ndi taw koye octobre e nder ndeɗo henna hittande joolam jaaberi jeeyatengo toon de bonde Gaza ko wonande kay jamma ñalawma bomboje bonɗe jippata toon génocide bonɗo baɗowo toon jonde mawde ma jooɗo ñalawma janggo ken tolno capantati leydi toon to Bogota noon tawite koye Colombie ngam o saaha wiide kamɓe kala konngol gotol yo darto ɗi wargoji o génocide bonɗo battere ɓesguji Falastine naɓe toon to Gaza keddoɗen kene fota wonde sukaɓe hewɓe ñamata ñalawma woni hen ni en jooɗo ñalawma e feccere ñamani holli ɗum ko loñi ngam teskede guura ene ngakki toon no feewi wonande loni cetal paama ko ngal holliri oɗon sifa gartaten koye Corée du Nord wonande hakkude mum e Russie ne ɓeyda jokkodiral manggal no feewi ɗum ko caggal jaagoɗo gueɗe caggalede mo leydi Russie Lavrov nde waɗi jillu mum toon to Pyongyang hakkude makko e Jinping walla mbiyen hakkude makko e Pyongyang ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaaƴe no feewi kanko Kim Jong Un mbawi yewtidde toɓɓe jaaƴe no feewi ɓe kolliti kanko on Pyongyang taw kadi ganduɗa ko hoorejo leydi Corée du Nord o holliti maɓe ballodira leydi Russie ha heeɓa fandare muɗum mawde no feewi Donald Trump nelaɗo muɗum yettima toon to Ukraine on nelaɗo mo ganduɗa ko hande yetti hakkude muɗum e Volodymyr Zelensky ko Donald Trump foti wonande kay ma neldu armée ji missilaji faten to Ukraine taw kadi koye ballal Union européenne beele kadi Ukraine wawa tigui dartade kañum no focciri kala siftinde moon ko Donald Trump wonanno doganoɗo koyɗe jaam ene gasa hunde taw koko ɓuuri ɗum on sifa doole no fotiri kala to leydi France sappo e nayyi lewru juillet hande ndu woni ñalawma fête national nden kay kisal leydi ndi Emmanuel Macron hoorejo leydi ndi enda noon woni leydi kay teddinirandi oɗo henna ñalawma cifande kewɗe sifodirama to banggue faggudu hakkude leydi France kame inde ko wona ɗum ko noon budget mabɓe paaɗo kay ko ɓeydude doole armée leydi mabɓe beele kadi leydi France ina ɓuura wonde nden ka kame kisal timmuka no feewi Donald Trump mo leydi Amérique holliti oɗo saaha kay fandare mum kala ko jaam duumiɗo nde ara toon to Gaza ɗon ɗo délégation dogowo koyɗe jaam mo Israël ruttiti toon to Doha laamu leydi Qatar beele kadi ƴewde siinude nandiral jaam artiri hakkude Gaza kame Israël ko ɓuuri yawde e yaccade to leydi Syrie ko pelle kay pelɓodiri toon to nokku biyeteɗo Zoyda kene tolno e wuuro e leñol biyetengol Drouza ken tolno e capantati e jeeɗiɗi neɗɗo mbasi pittani hakkude e leñol biyetengol Bidouane ngol leñol noon ken tolno e nogas e jeeɗiɗo Drouza en woni waraɓe toon golto leñol mbarana en ko ɗiɗo ne hen rewɓe kam e sukaɓe kala teskede kala saaha ɓe pelɓodire bonde ene keewi wadde toon to leydi Suria musidɓe tedduɓe ɗum wayno wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande oɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena